waɗi ɓeeɗo wonɓe to e leyɗele ɓuuɓɗe ɓe nehori tan ko min tan e hooram ɗum woni hooram hooraagu enen wonɓe e leyɗele gulɗe ɗe siforteɓe min e bandam ko ɗum waɗi cifortoɗo min e bandam e ciforteɗo min tan e hooram wawa nandude jiyanɗe e aduna o ko ɗen ɗon pine ɗiɗi pelɓodiri ngala to pinal min tan e hooram fooli bange kaɓirɗe e gande kutorde aduna ɗe gande ɗen ɗe taniraɓe men pewnuno kutorde ɗen ɗe taniraɓe men pewnuno ha feewi ɓe ngari ɓe tetti ɓe jangi ɓe jangini ɓiɓɓe maɓɓe enen mbaɗɗen ko men ko ɓellere gajjal fayi tan ha tine hoore mum gande men ɗen ɗe goppuɗen ine suuɗi e nder hinde men mawɗo mayɗo fof e Afrique ko anduno ko majji won hen ɗawɓe hay ɓiɓɓe mumen hay almuɓe mumen so wona tan ko heddi ko e kaaƴe ina waɗa hen diiɗi kaaƴe momtotako gande maɓɓe hen fof majji jaaɗo hen misra fof so jangi ha heeɓi gandal gande nafoje ɗe to Afrique ga artiranta ko ɓiɓɓe maɓɓe yo peccu saro e nder maɓɓe winde jangoɗo fof anda kono enen ne ga ko dañɗen e nguura fof peccirten ɗum koye koye meɗen kamɓe nguura ko min tan e hooram goɗɗo nawortaki hen kono to bange gandal to ko heɓa fof koko feccete enen ko heɓa e nguura fof eɗen ndenda ɗum peccen kono ko goto e meɗen dañi e gande fof ko min tan e hooram so wona hen goto hokka ɓiyum gorko kono ɓiɗɗo debbo kam hokketake woto resoyede galle goɗɗo nawa toon ngal gandal enen noon jayndiyankoɓe walla haaliyankoɓe ɓen woni ittuɓe ɓe e anduɓe ittuɓe ɓe enen eɗen gandi gandal wawa naftude so joom maggal laaɓani riidu jogaki cuusal e pellital jabde feññinde hayso ine ɗamini goɗɗungal ma jogo pellital e cuusal hayso tawi ine ware walla ɗanine goɗɗungal subtiɓe hakkude kaso e kasanka e kannar e karwas ko wayno ten Youssouf Gueye en jiggo Tafsiru en Mamadou Samba Diop en Murtuɗo en Ibrahima Sarr yaay Saydou Amadou en Yero Doro Diallo en Yero Doro Kurɓo Mamadou Pade Diari mo Lumbol Samba Abdoul Alhaji Abou Sambourou Barka an o woni kodda nene Alpha Diara Alpha Ari Diara jafuɗon to Gamaji Abou Diop en Lelawal Pinal Jeewo Sall en Baba Baydi Mal en Hammeli en Mamadou Abdoul Seck en to Polil Diawɓe Siré So en to Libreville Gabon ha e magiyankoɓe Hadi Gadio en Korka Diallo en Labba Camara en e terɗe fedde alkam ene cakta gande yo Allah yaw ɓeyda enen eɗen mbawi wadde gande men ɗe carenɗe ha yimɓe mbawa naftorade kono ko en wiɓe bandiraɓe men pine wiiti ɗum noon yonta fof ala e sago waya hono ni ɗum waɗi noon so tawi eɗen ƴeewa ko hepti en ko ƴeewen ko kawruɗen ko ɗum woni hanki ko enen lelnanno laabi ɗeɗo noon ko ni nesori mawniri hono ni ɗum waɗi noon ala e fof ɗum waɗi noon ala fof ɓurɗo waawde jaggude e gollal
ha wayno ha nanda e tubak ko kamɓe mbawi jaggude e gollal ha tiiɗa sabu sa gollani so tubak gollan tan kanum ma hen ala fof no yowiti koye hoore mum tan yowiti horam noon ɓe mbiyata individualisme hande noon jannguɓe meɗen français jeeyi ha goɗɗoyi e tubakiri he jangguina tan ko yo gontu tubakoɓe so oɗon jiiɗi hebde darde e gollorɗe amin ɗe ko ma mbayonno min mbayni min tan e hooram debbam goto e sukaɓam wandam e rawandam bafal gallam koko uddi so aɗa naata son hami nana walla waɗa ɗon garde woto yimɓe naatde ko ma jowodireɗa so aɗa ara gueɗal ma ɓeyde e ñamde ma watte e ko fayi defede ko so wona ɗum so ka ari a tintinani mo garata e muno rokkatuma ko journal ya heɓe janngude hade mabɓe haljidde ñamde damal udditani tan ko isiraɗo e keyniraɗo ko ɓeɗo tan woni tedduɓe e joom galle yumma e baba e miñiraɗo e mawniraɗo haaju ala e muɗumen andu an ɓalejo tuuba kinɗo o ɓe ñemtintaɓe de tawangal muɗumen ko rewɓe tegatno worɓe mumen nde ndesaya hono professeur agrégé a heeɓingal gandal sa yiiɗi janguinde université ji mabɓe e duuɗe jaaɓe hattirde mabɓe ko ma mbayanoɓe mbayni walla kaari ko docteur ko ma mbayanoɓe mbayni minen tubakoɓe ko ma mbayanno min mbayni koy ko ɗum min janginirma min joɓani boursuji amin ɗi min gaddani balle amin ɗe so wona ganduɗa mbaɗonne pinal amin e faggudu amin jogordu yarude yeeso e faggudu minen no min paamiri ni ko noon mbaɗata nde min ɓamma e golle